Yamde sappo e jeɗɗi sidimaji capanɗe tati woni ñafunke to Mali o wattu goto woni labbe to Guinée yamde wotere fawi hen to Rabat lamorgo Maroc. Minati Diallo. Bisimilla mon e kabaruji kikire ɗi on jarama e suɓade heɗade RFI fulfulde to Guinée ɓiɓɓe leydi ndi ana nodda hande e cuuɗi gottirɗe ɗi gam suɓade horejo mabɓe kesso e duuɓi garoji ɗi ko candidat ɓe jeenayon no woni e ɗaɓɓude laamu ngu e mabɓe horejo laamu hakkude ngu général Mamadi Doumbouya eɗen gondi e ɓoggol ngol Oumou Kesso Diallo goto e joɗaniɗo en to laabe rewo leydi ndi. Oumou mi salminima. min salmini on minata min salmini jentiɓe en fof kayre fi fulfulde ɗo e seeɗan cuuɗi gottirɗe ɗi uddan hono wote ɗe jaari e ley ñalorma ko to laabe nam ko non woni rere ko fewtinde ñalande suɓagol ardutoɗo leydi Laguine ndin haray woni ko min wawi jindude e nokkeli hewɗi ka tufunde kalamo kalfamu laabe ɗum ka préfecture laabe ka commune urbaine haray min wawno hewtude nder bureau de vote ji yahayɗi wa 53 wonde e quartier ji hewɗi ka commune urbaine ɗum ko Konkola, Kurula, Puncum, Mosquée, Mairie, Kindel, Tata 1 ha hewti e Tata 2 si tawi noon hari e nder bimbire no woodi jamaji seeɗa mana lappi wonno ko waɗi bimbi on seeɗa ɗum ɗo wonano ko juuti fota ɓay bila ka wallu ha hari e jamaji ɗi wonali ko ɗuuɗiri hewtirgo helladi bureau de vote ji woni komin waɗi taskandeji hewɗi sa hewtiri nokkeli ɗo haray e bureau de vote ji goo haray ko mamɗo bureau de vote ji ɗi mana wotineɓe ɓen tun woni toon jamaji ɗin haray ko goto woni ardude ɗo hella ko wotirte ɗon wi noon ka taskande komin wawi wadde konko tawata kon haray e délégué ɓe parti politique ɗen mana immoɗo ɓen hella e ɗe mojoɓe politique ɗuuɗali hewtirgol hella e ɗe bureau de vote ji ɓay komin ɓuuri taskade konko nde mojoɓere GMD mana ardiɗo transition leydi Laguine ndi wattodade fronde konko ɓen ɗon ɓuuri haray hewtude hella e ɗe bureau de vote ji a jarama Oumou Diallo kala ko yalti e ɗi wuteji heɗiyankoɓe RFI fulfulde keɓan faamu e keddoto to Guinée ɗi wuteji gaɗi e jaam cuuɗi gotirɗi ɗi udditi e wakkati gollirde ɗe fof fo kiɓɓino e nokkuje ɗe ko ɗum holliti Oumar Kana Diallo horejo e fedde noddirande transparence fedde taskotonde no ɗi suɓagoji jaari keɗoɗen mo e fandu haala Mamadou Adama Diallo. Joni so ƴetti e nder temedere kala telen nokkureji 89 wonuno ko fuɗɗi ka leer ka halda ɗon ɗen haray duwaɓe kañum kadi waɗirde folodira nga wotineɓe ɓen kañum kadi telen 90 e jowo tawno saayi ka wi'a yo fotte ɗon hari on saayi ɗon kañum kadi ɓe hewti jama on bimbi on hari hino noti nokkeli buy ko ñalorma ɗo haray no woodi nokkeli goo ka tawata haray alaka duñodirede haray arugol ngol hino taƴodiri seeɗa woni Conakry ɗo woni kamen noddi kañum kadi min humpide nder leydi ndin ɗin nokkel ɗon fof jama on hari no arde hino woota to alhaali woteji Centrafrique naaɓe ɓe dunpindi e wote alam hannde ko fota milioji tati ɓiɓɓe leydi ndi woni ko noddano suɓade horejo maɓɓe kesso député ɓe hooreɓe diwe kañum e mairiji ɗi e duuɓi garoji ɗi ɗi woteji nayyi waddude wakkati goto wayri waɗude ana foɗa ɓuuri duuɓi nogay jonin cuuɗi gottirɗe ɗi uddi sidimaji capanɗe tati ana fota jonin e kabaruji keɓaɗi ɗi woteji gaɗi e dow jang e ley ñalorma ko caɗele fof taskaka. Doba joni yewtere moɗon no coftal ɓalli men o jarama.
coftal ɓalli men Oumar Mamadou Sow coftal ɓalli men tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaaru on calminama bisimilla mon on paami yewtere men coftal ɓalli men eɗen tawe ɗo e Rabat wuro lamorde leydi Maroc to ganduɗon folotiro kango fuɗɗima ɗo gila timmi hannde e yontere e ndeɗo aletare hannde e yewtere meɗen hannde nde ma en gartu e ko fuɗɗi yeedi ko gila nde folotiro ngo fuɗɗi to batte bawal fembeji waddi ko soynino e mum malla kippuji ɗi ganduɗa mbaɗi bettere holno jiruɗon darde ɗiɗo kippuji 24 Afrique natanɗi ngoɗo folotir kanbo Maroc ngam filde yewtere meɗen hannde eɗen jogui hoɓɓi tedduɓi to banggue am ñamuɗo woni ɗo ko jaari e balde mi salminima jaari mi salmintike on jaam ko noon fiftindan ka jandi yanke toon to jandi fif média nde Guinée ko ɗo e Maroc jooɗiɗa to banggue am nan ɗo eɗen gondi e Babacar Sow ɓiɗɗo leydi Sénégal jooɗiɗo ɗo e Rabat mi salminima Babacar Oumar Mamadou mbaɗɗa aɗa selli ko noon mi salmitimo fiftinde anne ka dewtintoɗo ete kadi ka teskotoɗo ko yewti e coftal ɓalli ha toon to Paris la France eɗen gondi e Yero Mangara mi salminima Yero Oumar mi salminima mi juurimama eɓe gonduɗa ɓe foof e hettoɓe RFI fulfulde ko noon sikki alaɓe calmitimoma Yero Mangara anni ka taskotode ete ka jandi yanke coftal ɓalli tedduɓe ko ni woni mbaɗi yewtere men hannde bisimilla moon tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaaru on calminama hedan en to karallagal machine aji to ko Boris Vicic en wondi e Benjamin Avayu toon to vidéo to na mbiyen a yawaji ɗi ɗum noon onon rewdiɓe min e kelle meɗen Facebook WhatsApp ha e TikTok on calminama bisimilla moon no wowirni oɗon mbawi kadi woppude miijoji e jiyande moon e yewtere men hannde nde tedduɓe no mbiruɗen joni ni kawral ngal na mbiyen folotirgo fuɗɗima timmi hannde yontere ɗo e nder leydi Maroc eɗen gandi ko guri jeegom goni e jaɓɓade folotirgo so diwi Rabat nde lamorde Casablanca ene hen Fez kono kadi wondude Agadir ha toon to ganduɗa kadi woni Marrakech kono kadi e guri goɗɗe ɗi ganduɗa ko keptinade e nder leydi ndi kippuji ɗi puɗɗima natande folotirgo eɗen gandi ko ñalade hannde nde timmini e yontere ete noon woodi ko fuɗɗi yi'ede nde tawno ñalade arwiniri nde e ko wiyete ko phase de poule ɗum ɗon joofi lamdalam gadingal tan faade maɗa jaari balde en jii e tonngol ñalande arwiniri nde gafi ha ñalande ɗimere nde ko hannde woni ñalande tataɓere woodi kippuji ɗi ganduɗa keeɓi toɓɓe mumen jeegom ma jaa e jeetoɓal timmode goɗɗi ɗi ganduɗa hanti yaadu mumen sattat saabu piyama laaɓi ɗiɗi e tonngol holno jiiruɗa ko fuɗɗi ko wonno no hollirɗon noon ñallal o wiyay aranal ngal woni ko feƴƴi e natani ɗimmal ngal e ha ɗo taw e yi kippuji jani ɗin goɗɗi e majji wawi folude laabi ɗiɗi on goɗɗi ɗin wawali wano sen ƴetti hanki kippu Sénégal on sen ƴetti kippu Maroc on kadi ko ɗum ɗon holli wondema folotiro ngon hino tiiɗi kippuji ɗin fof hino jonnude bere ko ɗi wawi kon woodi wawɗi heɓude toɓɓe jeegoɗe ɗum ko wano Nigéria wano Égypte ɗin ɗon wano no humpitorɗo noon ɗin ɗon ɗi feƴƴi fi wiyeten tour arano hewɓe cikkino Nigéria ma heɓe caɗele ene jejjitani barrage kawri baɗnoɗe faade ɗum ko coupe du monde ɓe dañana ko yiɗino ko hewɓe cikkino kippe o nototako ɗo yimɓeɓe padima kono wona noon wayi tigile ɗo koko mi wi kon nane wondema kippuji ɗin ɗi fof hiɗi ka no yirete noon o rendez-vous surtout kippuji jani ɗin naafi wo goɗɗi e majji wawali heɓude toɓɓe jeegoɗen kono ko folotiro ngo woni no tiiɗi ko noon Babacar anne ko noon tan eɗen gandi kawre kewɗe mbaɗi kippuji coynino ɗi mbaɗi kewɗi hen notima ɗo fadino hewɓe ina mbiya kala ɗo mawɓe ɓe parino jottima ɗon ha woori tan won e kippuji ɗi kewani anne hon yurni ko e yiyande nde joguiɗa e nde ñalande non aɗa andi déjà aɗa andi kano ina waɗi relevé kano ɓeɗa anduno kam ina towi vraiment par ce que déjà en paɗano ko jiiɗen ɗo ko an kam aɗa ɗo ayi stade uji ɗi ina peewi déjà infrastructure foof Maroc ala fof ko waɗani pour yo kano feewa donc tout est là vraiment donc ɗo kam kano c'est très relevé équipe fof yiiɗi wadde yiiɗi yaade deuxième tour et tout ça hande sa ƴeewi par exemple Maroc qui est pays organisateur ayi 4 points dañi match nul contre le Mali hay goto fadano ɗum
hanki RDC yimɓe fof cikkuno ko Sénégal fiyat RDC mais ngal ari kay yimɓe cikkuno RDC déjà en fait ko équipe moƴƴo par ce que sa ƴewtindima RDC waɗi éliminé Nigéria et Cameroun pour éliminatoire coupe du monde donc gandata tan ko c'est une bonne équipe mawɗo woni ɗon donc min kam personnellement ɗum padnomi quoi mi fadiwno Sénégal match o ma mus donc kano dal ene waɗi relevé quoi kano no towi kono heɗiyankoɓe men ɓe no wowirni e kala yontere ɓe gaddi miijoji maɓɓe ha joni e nder yewtere nde en keɗoto yogue maɓɓe ko kaali e ko puɗɗi yiide ko garten joni ne wayno caggal nde ñalawma kala no yuɓɓina bettereɗan ɗon kala kippu mawɗo ɗaminnoɗo e wama fol fooli ñalawma ɗimmo o fuɗɗiti en jii hono ɓaade ko waajo wi ko nane ko goonga hande to fetteteɗo Maroc fof ne moƴƴi ne waɗi ha ko yimɓe ɓe jiyata ko ni rigui ne yaari lawol no rigui ne yaari lawol ɗum ni kadi ina softini ina walla ɓe ɓe ganduɗa ko fijoɓe ɓe kono kadi yimɓeɓe en kaali ɗum nani gaari e kewal no taadi ngoɗo folotire ngo leydi Maroc ko juɓɓini en daroto seeɗa e kawral ngal ganduɗa Mali e Maroc petti ɗum holko saabi nde tawno Maroc eɗen gandi ko kamɓe jaɓɓi folotir ngo kono kadi haalullaji kalama nde tawno e kuccodiral e jandiyankoɓe gadi ngal ha joni kawral ngal eltowo kippu Mali o wonko haalno woodi ko ina wayno goto heediyankoɓe men ɓe haali hen o wino so teldi e Maroc ko hunde moƴƴere maɓɓe hewɓe ñiŋinomo hen en keɗoto omo ganduɗa ko Bambo na mbiyen ko supporter jo kippumbo Mali wonko o haali caggal nde kawral ngal joofi keɗeɗen mo paji kewɗi aɓen liggo aɓen ngara on ji hanki Namibie Ouganda match o no weliri ni darno Mali dariri hakkunde mum e équipe baɗo no Maroc ni Maroc yeyino ha demi final coupe du monde haɗani e oɗon match sa dari no Mali nina haalirno ɗum ko noon tawira tobo sen laari ne wayno caggal nde le puɗɗi ardede no sikkano ni wona noon tawira tobo sen laari hande hakkude Sénégal hakkude mumen e Congo ɗum match o yo ma dara nden darde ɗum kadi woni ko hande équipe tokoso ala dariri hakkunde mum e équipe baɗo no Maroc ni Maroc yeyino ha demi final coupe du monde haɗani e oɗon match sa dari no Mali waɗi ni cikkata ni ko Mali wawiɓe Sénégal a yi hanki no RDC tampiniri ɗum Nigéria so yimɓeɓe ne jiiɗi ɗum ɓaade ko waajo wi ko nane ko goonga hande to fetteteɗo Maroc fof ne moƴƴi ne haalullaji kala lawol ti ɗum holko saabi nde tawno Maroc eɗen gandi ko kamɓe jaɓɓi folotir ngo kono kadi haalullaji kalama nde tawno e ganduɗa Mali e Maroc petti ɗum holko saabi nde tawno Maroc eɗen gandi ko kamɓe jaɓɓi folotir ngo kono kadi haalullaji kalama nde tawno e kuccodiral e jandiyankoɓe gadi ngal ha joni kawral ngal eltowo kippu Mali o wonko haalno woodi ko ina wayno goto heediyankoɓe men ɓe haali hen o wino so teldi e Maroc ko hunde moƴƴere maɓɓe hewɓe ñiŋinomo hen en keɗoto omo ganduɗa ko Bambo na mbiyen ko supporter jo kippumbo Mali wonko o haali caggal nde kawral ngal joofi keɗeɗen mo min ko Aliou Diaw mbiyeten mbeɗa iwi Mali juste pour venir supporter les amis du Mali ha min nawa coupe d'Afrique oɗo so Allah jaɓi mais fiide Maroc c'est pas un grand exploit par ce que potentiel équipe o jogui o hande o wona Maroc min kani hulde mais sa daari kadi banggal amin minen supporter coach o huuli match ɗe seeɗa saabu naadi milieu o fof waɗi amen ko milieu de défense so wonano penalty ji ɗi mbiɗa sikki ballon match o tiiɗanno wano gasde 0-0 so jaɓino juude honno Maroc jour ni hakkillam amin mbawno fiide Maroc eɓe mbawno fiide Maroc nuwi Aliou Diaw ko ɓiɗɗo leydi Mali o wi so wonano pelantiji ɗiɗi baɗɗi ɗi kamɓe Mali eɓe mbawno folle Maroc ko noon jiruɗa Diary folotiro ngon harino towi e kippu Mali on ɓe wawi wiide ɓe surprenu no ɓayde gandi wona hoya koɓɓidugol e kippu wonɗo organise ude folotiro ngon donc ɓe aruno ɓe holli hi kamɓe kadi ɓe heɓili fiido wonugol yeeso on kippu Maroc e yi no fuɗɗorno noon kono oɗo holliri noon ko penalty ji ɗin si taynano penalty ji ɗin ɓurtayno kadi folotiro ngo ɓurtayno kadi heɓugol on va dire dimension ngo mais Mali quand même ɓe wakkilino moƴƴa ɓe mérituno min e wiyan folugol on match ɗo eywa Babacar ñande Mali e Zambie kawrata gotel e gotel siftindi ɓe mbadduno Zambie loggol mum ngol ari kone filmaji 90 ɗi timmi ha ɗiɗi pawi hen
woni wakkatiji ɓeydinoɗi hen ɗi ɗum wonani no bettere ɓeeɗo malinaɓe no feewi nde tawno sikkinomo maɓe lappu gila ko law oɗo équipe mbo Zambie kawral maɓɓe e Maroc addimbadi gondi oɗo équipe Mali no hewɓe coni yo mbo wawi woɗɗoyde ko noon jiruɗa. Effectivement Mali ko équipe mawɗo Mali wowi jouer coupe d'Afrique hande jour uji ɗum jogui ɗi par exemple c'est des joueurs qui évoluent dans des championnats européens équipe maɓɓe ɓe jogui noɓe journé Zambie effectivement kono mbiyirɗa ni tan kano ko godi relevé ko mbimami jooɗi ko tan Mali ina wawi wadde qualifié te min Mali so ƴetti coupe d'Afrique o walla en fait c'est une équipe potentielle ganduɗa ina wawi ƴettude coupe d'Afrique o par ce que eɓe jogui joueur uji pour ƴettude coupe d'Afrique donc c'est juste compliqué comme no mbiyirɗa ni joni Zambie c'est déjà équipe ganduɗa hen wowi jouer coupe d'Afrique donc so mbaɗi match nul comme le Mali l'a fait avec le Maroc donc c'est bien possible mais Maroc comme Mali ils ont une bonne équipe jogui équipe vraiment hunde fadi noon Yero Mangora an wawi taw wona ɗon tan natmami e kawral Mali ngal haytira ɗo wawi addude e yiyandima kono eɗen jinno haalde seeɗa ko yewti équipe Égypte mbo Mohamed Salah eɗen gandi kawre maɓɓe ɗe mbeɓan hakkude maɓɓe Afrique du Sud Afrique kamɓe Égypte ɓe dañi kartal boɗowal kono ko gotel ɓe battidi folde mbiyen on ɗon équipe mbo Afrique du Sud kono kam eɗen gandi hewɓe ene cikkuno eɓe jogui caɗele mawɗe kono ko fuɗɗi wonde e yiyede maɓɓe ko eɗo sa eɗen mbawi wiide kamɓe Égypte eɓe darni koyɗe nde tawno ko kamɓe kadi polno Zimbabwe e kawral gadanal ngal ɗiɗi e gotel wonno haɗa sikki kamɓene eɓe mbawi wadde bettere hayso tawi ɓe joguino caɗele ɓe betta hewɓe. Égypte kam so nawi o hay goto wiyata ko bettere ɓaade kamɓe ɓuuri hewde ko ɓe nawi ɗum Afrique yimɓeɓe ɓe jejjitat tan ɓaade aɗa andi Moussala ɓaade meeɗani gagnade haydara e nder Afrique e équipe mum yimɓeɓe cikkata so ɓe ngari tan hay goto woppataɓe hakkille kono sa daari 2017 ɓe jeehi final ɓe potti e Cameroun fiiɓe ɓe duttima final Sénégal fiiɓe tirewi Mo Salah perti final uji ɗiɗi coupe d'Afrique Égypte mo woni o yimɓeɓe ɓe mbiyat ɓaade ɓe meeɗa gagnade e Mo Salah so ɓe ngari hay goto oto woppuɓe hakkille kono Égypte sa daari ko fettete Afrique hitande fof ma wot koɓe ƴetti hen Al Ahli hewani ko wasata ƴettude coupe d'Afrique e Afrique woni Ligue des champions fettoɓe maɓɓe ɓe hewɓe hen ko toon gumoto Ahli walla Zamalek min ko wona équipe bebɗo fiyede ko wonata coupe d'Afrique joyi a yii hen final laabi ɗiɗi o wona équipe bewɗo fiide hay goto yaltinta Égypte e mere e coupe d'Afrique ko noon hikka Mo Salah ne yiɗi nawde kañum kadi raayo leydi mum ɓaade o meeɗa ɗum wadde yimɓeɓe ko ɗum mbiyata mo ka joueur mawɗo kono ko caggal leydi e nder leydi ndi a waɗani taw haydara ko waɗi ala raayi mbo heeɓi taw kanko Mohamed Salah en jawtat nde tawno eɗen gandi ne heewi ko haalete Diary Baldé jinnomi nannudemo seeɗa tan ko e Burkina Faso eɗen gandi Burkina hawriɗo e Guinée équatorial nde Guinée waɗnoɓe gotel nde yeehi ha kawral ngal ari timmude ko e ɓeyde ɗe ɓe mbaɗi loggi maɓɓe ɗiɗi heɓe mbi remontada waɗi eɗen gandi ɓe beltinima hen no feewi kono hande kikiɗe Burkina ene hawre Algérie mo ganduɗa ko kippu mawɗo dariɗo no feewi baɗɗo loggi 3-0 hakkude mum e Soudan cikkuɗa ko hande ko woni chance oɗo kippu Burkina Faso beel koɓe kolliri ñande en ko hande eɓe jogui fartangue wawde folde Algérie kikiɗe min miɗo wawi wiide hiɓe wawi folude mais fiyo ɗum ɗo wawulatagol ko ma ɓe wawa yultinde biji ɗi law a yii contre maɓɓe Guinée équatorial wona no hollirɗa noon koka fayda hari match on hewti ka lanna ko ɗon ɓe wawi yultinde biji ɗiɗi hande noon kamɓe o kippu Algérie kippu dariɗo en tout cas kippu wannoɗo match fotuɗo hakkude maɓɓe e Soudan même si hari Soudan kadi heɓuno boɗewal ka nder match ton donc min minayi hande ko match photo o feƴƴata hakkude Burkina e Algérie surtout ko place arano on ɓe woni joinde ɓe ɗiɗon noon qualification on kadi bila hande donc match on min miɗo wawi wiide match on fota e Burkina yiɓe mari chance ji maɓɓe ɗin fi gagnagol on folotiro ɗon ko noon Babacar mi nannoma anne e falantere wonde nde tawno eɗen gandi hanki kawral padene ngal no feewi hakkude Nigéria e Tunisie
ina wayna waɗi nden yawtuno ko kamɓe nigéria naɓe ɓe pooli 3-2 eɗen gandi kawral ngal wuuli woodi biɗo joni so tawi waktuji ɗi ɓeydinomo seeɗa ina wawi ni nigéria yofto saabu eɗen gandi ina wawi ni jafɗon Tunisie yofto nde tawno ɗo ngal jofiri ɗo tawi ko hunde nde jawsi yurni ko joguiɗa hen beele oɗo nigéria mbo Victor Osimhen Ademola Lookman eɓe mbawi kamɓe ni heɓde hoodere nde hikka yoro haali ɗum joni effectivement aɗa andi Tunisie ko équipe moƴƴo woti yejjid Tunisie waɗi match nul e Brésil ɓo yani heydara gonga hande Tunisie so dañi défaite contre Nigéria c'est vrai que ko mbimami joni ko tan équipe aji ɗi foof koko moƴƴi Nigéria n'oublie pas aussi que Nigéria kano tan ɓe jogui par ce que ils vont pas jouer la coupe du monde parce que RDC waɗi ɗum éliminé donc là kano tan ɓe jogui pour waddi voilà quoi pour faire un exploit et c'est possible parce que jour ƴoɓe jogui ɗi Osimhen comme tu l'as dit Lookman et tout ça Nigéria so ƴetti coupe d'Afrique ko yiɗi bettata hay goto wonta bettere e Lookman e Osimhen hay ɓe wawno yultinde feeji hanki eɓe nanodiri no feewi ɓe loggi oye waɗani oye ga ko français wiyata passe décisive wadde kawral ngal ene wayno ɓe kolliri hen koye mabɓe no feewi no feewi ɗum noon en jahat joni e keɗoɗen o mo ganduɗa ko Iliman Ndiaye eɗen gandi ko goto e fijoɓe kippu Sénégal caggal teldal hanki Sénégal RDC woodi konngudi ɗi o yekkiti e ballal Ibrahima Niang gonano en toon to Tanger keɗoɗen mo en kaɓani loggi e farteŋeji men e nder dawal gadanal ngal kamɓe noon ɓe keeɓi loggol gadanol ngol kono min tinnima no feewi min kolliri deyre ko ɗum addi min keeɓi loggol ala ko metti amen hen e ngal kawral ko janngude tan ƴewtade majjere men nde mbadden e ngal pottital e kadi ko moƴƴi hen ngam fewnitade e pottital garawal ngal hakkude men e bene ko pottital sattugal wonno saabu ɓe loggi amen loggol gaɗanol ngol ko nden min mbaɗi fijo men min gonɗini koye amen ko nden ngol loggol ari ala ko metti hen ko janngude tan ko ɓuri moƴƴude hen ko pottital hono ngal ara joni beele eɗen mbawa yiide e fewnitade e kala ko boni e fijo amen jiyen kadi ko mbaɗɗen e heddiɓe e kawgel ngel Ibrahima Mayi ko fijowo mawɗo onon foof oɗon gaddi ɗum o naati natgol moƴƴol e fijo ngo mbiɗo sukki kadi mawo wat hono ni e saaha kala qui ferait plus de rentrées comme ça. Ibrahima Niang ƴettanen haala Ilimane Ndiaye Yero Mangara sa yunito toon kawral ngal no wayni Sénégal so heeɓino toɓɓe tati lawol muɗum jeetaɓal timmode darima kono ɗum wattidaki laatade RD Congo yawnaki nani Ilimane Ndiaye wi ɓe puɗɗi findi konde RDC waɗi loggol bella hanano finede ko adigol loggol no waɗa etene jiruɗa oɗo suko Ibrahima Mbaye mo ganduɗa satanama toon kelle hanki sanne min Ibrahima Mbaye mbeɗa andimo no feewi guila no heɓa duuɓi 12 mbeɗa yiyatmo centre de formation Paris Saint-Germain ɗo joni mon duuɓi 17 ko bawɗo bal jawɗo mo ganduɗa hande sa heeɓi duuɓi 16 e ko fawi a ƴetti coupe d'Europe Ligue des champions aɗa joué équipe ɓurɗo mawnude aduna o wona pettowo tokoso min ni ne hawimi ko wi ko o yiiɗi fettande ko Sénégal ha o yeehi toon ɓaade France ɗo yimɓeɓe ne jitno yo fettu ɗo kono o jaɓani o wi bammakko no wurno yitno ko yo fettu leydi makko ko nden ko leydi makko fettata hanki no nannande ko nden match o wayli mais yiyama hande wona duuɓi pettata ko bawɗo neɗɗo aɗa wawi wawde a fettat a yaha Sadio Mané duuɓi 33 kanko artiri Sénégal aɗa wawi wonde nayejo mbawa aɗa wawi wonde suka mbawa ko noon o beela kawral ngal Diary Baldé no yarini so tawi Sénégal teldama hen koko hanno wonde walla ala Sénégal hanki hanno tan ko gagnadi ngal ɗo ngo folotiro ɗon min nayi taw ngon folotiro hanki ɗo min e wiyanko folotiro ko ɓurgo labede ngo mbila o kan ɗo ngo yooɗi noon sanne an a yehine stade henki tigile hari miɗo toon mi wawno yiide ɗum ɗon e wona ɗo ɓeynata noon émotion on e suspense on kadi ɗum ɗon fof harino yo match ɗon e kippuji ɗin ɗiɗi ɗi holli wondema hiɗi woni hiɗi heɓili fiyogol haka on va dire haka folotiro final fi o compétition ɗo e yi Congo hari ɓe ari fi ƴettugol ko ɓeynata ko revanche maɓɓe on ɓaytu Sénégal folude ɓe fendo ka éliminatoire oui ko kamɓe tigui atti yultinde ɗum ko Cédric Bakambu woni ko atti markude ɓawto ɗum Sénégal
immiti supporter on kadi tawi no ɗuuɗi ka strade ko ɗum woni ko puusi Sénégal moƴƴa wona no hollirɗo noon joni natugol Ibrahima Mbawi woni ko wayli match on ko kanko o wate wiide walli ha Sénégal heeɓi égalisation on ko Sadio Mané woni ko marki match on hari no foti joni noon ɗo Sénégal hiɓe mérituno gagnugol RDC kadi no mérituno ko ɗum joueur ɓe ɓen ti ko ɗum ɓe holli ko match on gasi ko ɓe wonno yewtudude journaliste ɓe ɓen ko noon Babacar Sow anni hanki haɗa wonno toon to dingiral ngal ko jiiɗa e ko jannguɗa e kawral hanki ngal weltare mawde e équipe Sénégal par ce que aɗa andi min mi yeɓat championnat ji ɗi fof mais so mi yi Sénégal no joue c'est comme si gonmi ko yebde Liga walla premier c'est pas pour exagérer mais hande je te donne juste une chose mi haalanma gueɗel hande Sénégal so inninonomo Italie si l'équipe du Sénégal là tawi indide changeama wiyama ko Italie tan wiyete ko ça fait partie des 3 favoris pour remporter la coupe du monde par ce que ko joueurs joguiɗen ɗi forme joguiɗon e ban o effectivement ban men yewta ban o les parties c'est des titulaires en Liga Rayo Vallecano o joudat contre Real de Madrid il sort avec en étant l'homme du match par exemple and Ibrahima Mbaye comme yorono haaliri joni ni Lamine Camara l'un des meilleurs militaires de la Ligue 1 hande équipe men joguiɗo ɗo vraiment min je pense vraiment que ça peut aller loin mais non ko mbimami jani ko Kano c'est relevé et c'est il y a des réalités te goto fof ardi ko darnude koyɗe goto fof ardi ko ina wayna nawde raygo to muɗum kono tedduwi kikiɗe hande kawral mawgal no woodi sanne ngal kawral eɗen gandi ko hakkude Cameroun kam e Côte d'Ivoire eɗen gandi ɗiɗo kippuji ɗiɗi hakkude mumen meeɗa webde hanki en kaaɗima Emerse Faye o biɗo o nani ni wiyama hakkude Côte d'Ivoire e Cameroun kala hen polɗo e phase de poule ko kañum heewi ƴettude ni folotirgo wadde hande kawral hande ngal ko kawral mawgal e maɓɓe e teɓe jiiɗi folande ɓesguji maɓɓe ɗi ɓe jawani noon Cameroun wiyeteɓe les lions indomptables Yoro Mangara ngal kawral hande ngal weɓata folotirgo wadde hande kawral hande ngal mawgal e maɓɓe e teɓe jiiɗi folande ɓesguji maɓɓe ɗi ɓe jawani noon Cameroun wiyeteɓe les lions indomptables Yoro Mangara ngal kawral hande ngal weɓata e ɗum kam yimɓe fof no gandi ɗum kono bel won ceɓiɗo seeɗa semme hakkude ɓeɗo ɗiɗo hande saɗa wiya holon hurɗi heedi yeeso mbiyata ko Côte d'Ivoire sakkiti noon e ɗum kam yimɓe fof no gandi ɗum kono bel won ceɓiɗo seeɗa semme hakkude ɓeɗo ɗiɗo hande saɗa wiya holon hurɗi heedi yeeso mbiyata ko Côte d'Ivoire sakkiti gagnade coupe d'Afrique Cameroun o gaddaɗo jouraji maɓɓe mawɓe ɓe garani ɓe gaddi ko sukaɓe ɓaade ɓe goni koye matade équipe maɓɓe kono noon weɓata e Côte d'Ivoire so tawi a wiyama ko an woni yeeso ko an foti gagnade so Côte d'Ivoire gagnima hande hay goto wiyata e nder Cameroun kono noon weɓata e Côte d'Ivoire so tawi matade équipe maɓɓe kono noon weɓata e kamɓe koɓe onon ƴettuno coupe d'Afrique sukaɓe ko 17 ko noonu Paul Put wonno entraîneur maɓɓe wonno ko gonɗo Hugo Bross gonɗo hande Afrique du Sud Afrique Sénégal wiyatno woni maɓɓe wonno ko gonɗo Hugo Bross gonɗo hande Afrique du Sud o ari kala mo noddi wi arat mais Côte d'Ivoire hande so Cameroun fi ɗum ɓe mbiyata ko onon ƴettuno coupe d'Afrique sukaɓe tokos ɓe ngari pimon hande te Côte d'Ivoire yo andu ko an woni yeeso ko Afrique so ɓe cippira sa wiɓe ko hande mbaraɓe ko nden ɓe kollatma ɓe mayani taw eyi wate eɓe keewi iccilade jikku mbari oɗo ne heewi artude e folitiroji mawɗi baɗi so ɓe cippira sa wiɓe ko hande mbaraɓe ko nden ɓe kollatma ɓe mayani taw eyi wate eɓe so ɓe cippira sa wiɓe ko hande mbaraɓe ko nden ɓe kollatma baɗina coupe d'Afrique ƴay ko kañum folata e surtout kadi ko fi place arano wona jouede ɗon kadi ɓay gañuɗo hande o haray woni ko yulti fi 8e de finale ji ɗin kono no yeeɗo holliri ɗo noon ko weɓata gañuɗo o kadi haray hino mériti surtout Côte d'Ivoire wonata haray surprise tawi ko Côte d'Ivoire gañi maintenant si tawi wondema ko Cameroun iɗen andi nini kippu Cameroun o hina kippu ko nandi hen hakkude fédération e ministére to jogotake battani en tout cas ɓe pooli kawral maɓɓe gaddanal ngal ɓe fooli match maɓɓe arano ko haari ko kamɓe Gabon match fotuɗo ɗon kadi ɓe wawno hollude hiɓe woni hiɓe heɓili fi ngo folotiro ɗo ko ɗum waɗi simi wi hande kadi weɓata Babacar Sow ko tonguirta waktuji meɗen gasi ha laaɓi timmani hay minute goto ko tonguirta e ngal kawral ɓe kaali fo c'est à dire que Côte d'Ivoire so gagnimo hande Cameroun wiyete ko c'est normal c'est le tenant du titre kono so Cameroun gagnimo c'est autre chose kono noon Cameroun ko mbarodi no wayno polgu mum kayni ko hunde mawde
ɗum noon tedduɓe yewtere meɗen gasi ha laaɓi ko ɗo kadeten siftinde on jettama onon rewdinoɓe yewtere nde toon to karalagal ngal ɗo e Rabat leydi Maroc ko Boris Vicis mbiɗen wonno Benjamin Avayou to ayawaji to toon to Dakar Saliou Diawo e Cheikh Ahmadou Bamba Diop juuɗe moɗon punnama tedduɓe aadi meɗen ko yontere fande so gueno haaji e nder coftal ɓalli men.